بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وإمام المرسلين وأبا فاطمة الزهراء محمد صلى الله عليه وسلم. مبتدأ هندي نكالو هالا قيار هيدي أسكال arbo no wira zakat jonno en pular wire ko asakal kon do he en kalde hala asakal en kala raw asakal ngal ko horotawa wala hongal asakal sa asakal e godi asakal e godi asakal ngal gandula ko piu e asakal gandula itre fi lewru kork e jonno en gandi islam o maha ko doide joyi ko suudu ndu ganduɗa jogi ko doyɗe joyi e so dogal gooral mankiron tun suudu ndu wawla darade e dogal fologal walla mbiyen gadigal ngal enen gandi ko shahada wigol ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. So ɗon ɓenni dogal ɗimmo ngal enen gandi ngal ko julde nde ar wara wira solat en mbiyen julde. So tawi ngal kala mankiran a tawat dina maɗe boñima o tawat suudu ndu woñira sengo saw suudu ndu ko ganduɗa joguindu doyɗe joyi e hay dogal fulan mankude he mayru mankugal yo suudu ndu woñira ɗumno e molima lemum. Dogal taɓɓangal to doyɗe dinero walla mbiyen dina islam ro ko dogal fi asakal ɗum woni zakat arbor wiyre e ngal kala en tawi wala ene jamira ngal ko mangal tawe e dina he so tawi ngal tawaka e dina he ɗum atawi wari ko mangi ko heewi. So tawi en jawri ngal jahen doygal nayɓal ngal gonen ɗo he mon ɗum woni korka ɗum arbor wiyre o sawm kork walla mbiyen chahru ramadan lewru kork. So tawi julɗo mankini ɗum he julde mum he aɗa dina makko ɗo timmani e ɗum woni doygal nayɓal ngal. Joɓal ngal woni hajju o ko toon ɗum woni neɗɗo e wawi mankinde kono noon so tawi kono hanir ni mankinirɗum woni so tawi hattanani yaadiron kattanɗe e kewi sila hattanande heede jawdi hattanande heede e cellal e ko nande e muɗum. Kono noon kam so tawi jon ko e woosiran ɗum hatta ɗum yaade waye jii wosɓe ba yaadiron ko to heede heɓanno yaade sona wujjoy ɗum noon jarani walla sona hippoye woɓɓe heɓa jawdi yaha ɗum kada jarani walla so yahi musidɓe muɗumɓe e keɓara ko ñama ɗon he ko asar ala kala bawɗo ɗum joganade ɗumen a tawa on hajji fokki he muɗum. Joni en gasa ɗo han fi badiragol musidal ngal badiran enen bikko e meɗen donno allah subahanau taala yamri enen fi ballodiren mo yamri kala ballidiren e horo ɗum fawi wondema woodi hen yimɓe ko nanta taw e paman goɗɗo an faama hunde taw famir ɗum sengo taw wonano hanirni wallano forno famirde ni mo famiri kono noon piko faamu heddoro noon faamu jiɗi ces e joni so ɓe mbiɗo han kalden ko haala asakal walla mbiyen zakat. Kono so tawi en kalni haala zakat a tawat zakat o e woni e siilaji ɗiɗi e jogi zakat mo ganduɗa woni zakat woni asakal kumgal woni wona mbobo yo watta ɗum ɗum so tawi aɗa jogi jawdi ha e happo fodde jawdi ndi no yonniri yo e ɗum woni ko askere he muɗum kala ɗum tongake ñalande tan e wawi wonde kala ñalande e hirande he walla ɓen kala ñalande nde ganduɗa poɗɗa ettude askal hede hirande he. So ɗon ɓenni askal ɗimmal ngal ko askal ngal gonɗen joni ɗum woni
gokugol mudda wala bien zakatul fidri. Zakatul fidri woni ko askal itere lewru korka ɓuri hen jaalorede ko neɗɗo yo e fo ɗum ittude e taw heddi balɗe tari ɗon eko juulte ko walla ɗon eko lewru ndu maayata ko ɗum woni lewru korka. E mbi noon askal fologal walla gidigal ngal ngal wona mboɓe waɗɗi, ngal ko joomaɓe jawɗuɓe fodde joom ko jogi ko ngal firti wondema baasa mbo ala huunde ngal waɗɗaki ɗum. Ngal ɗo noon askal ngal katanɗo haala mum askal walla mbiyen zakatul fidri, ngal ɗo e waɗɗi goor yo goor ko maaro ɗon laɓɓine pos, ngal waɗɗi debbo e gorko, cukayel, mawɗo, boosɗo, boosaani, dimo he oon jamaanu wonno ko e majjuɗo. Kala baawɗo wonde he diine men islam he ɗum wonnogal ko koorɗo walla mbo hooran. Sabu jooni so en mbi cukaloñan wonde ay ɓen kooran, waawi wonde nawnaaɓe mbawaani hoode. Kono jooni so tawii en kaali haala oon zakatu tan ko wonde zakatu mo ngannduɗaa waɗɗi kala gooro he julɓe hee ko huuftin piiw. So naran e mbi wondema so neɗɗo ardiyaama haa tawi makko on hayko mo ñaama ko mbo ala, mbo eraama mbo ala, mbo eriima kala mbo waawi waɗde, mbo waawaani heɓde e no mbo ittiri asagal e waawi fukkoyo oon. Kono mi sikkaani e weeɓiri noon heɓirde kal haa won neɗɗo o satti ko piiw mbo waawraa heɓde hay buuɗi joyi. Eyi so en kaali haala asagal ngal en tuginndo heen yoga he hadise sallah sallam ko haalno hay so gooro heen ngaddira fiiraniiɓe bandiroɗe haala mumen. Nan sah sallam woɗɗo haalno mbo wii e yaqulu kunna nukhruju zakata alfitr saa min taamin aw saa min shairin aw saan min tamrin aw saan min aqitin aw saan min zabin. E lasa salami haali mboye wondema e komo yamiri sabankoɓɓe no mbirni jottinira e haala makko kombo haalno ɗum ɗon ko haala mbo sabankoɓe jottini. E oɗo jottinɗon noon ko Saad Abu Sahar. E oɗo wi wondema ɓeenin kewno ittude e asgal o wattu mbo ɓe kaalno haala asgal o ko irru heede muddooji. En kaali haala muddooji ɗian woodi heen daw waɗi ko muddooji ɗi no ɗiɗi ni. Woodi ko mbiyata saa, so tawii noon saa ko woni he mudde saa ko so ɓeraamaan hawra kilooji tati. Woodi noon gittooɓe muddooji ɗiɗi ɗum ɗoon mbiyen no heede kilooji ɗiɗi ni so tawii saa o hawri ko kilooji tari han. E mbiya oɗo jooni muddo walla muddo ɗiɗi a tawa feccaama enen kam jaalorga meɗen ngo ko muddo honno paamirɗen. Sabu ko ma laare horo hen ittirte woodi gitooɓe hen kaales. Kono noon enen jaalorga meɗen gittugol muddo. Muddo ngo mbi so laaraama han hono ɓirorta yaadara ko heede kilooji ɗiɗi ni. Woodi noon mbiyooɓe no ittu jawdi e ko jasa ɗin kilooji ɗiɗi ko. Woodi noon kala ɓe ngannduɗaa wii ran jooni ɓeɗ fodde ko fodde e heede kilooji ɗiɗi ko okkiree jooni maagere en laɓɓinde ɗon. Sabu en kaali haala gokkirgol muddo ngoo walla muddooji ɗiɗi. Kono ko jaalude he meɗen ko gilan ɗo haare men to minen jooɗi ɗo ko Ingleterre. Kono enen ngannde ɗo haare men to Afrique ɓuri heede ko mbiyeren ko hoore nde ko muddo walla mbiyen hoore yo muddo. Muddo ngoo a anndaa ɗum walla heɓaani han daaraa ko yaara heede kilooji ɗiɗi. O heɓaani ɗum han soman jooni ko maa daariya ɗum no yarra e kaalis. Jooni woodi heen te heede muddooji ɗo walla heede jiɓo jiɓo seeɗa to heede koo fori okkirde. Jomme en mbaawi eraade
tawa gero don sendirde seeɗa seeɗa hono islamu yamirri e hono hadiseɗe gardini hadis o tigi tigi ko kalden ɗo de heyde ko barintom ɗo haalde ko alaaron référencia giwɗo cuk cuk takoye hadis wiyo ko ni heni wi kono hen ɓagat no wiyata noonni so tawi hadis o wi en guitta hemuddoji menne ko yaran heyde e muddoji tamaroji en gandi wonde ɗum firti wondema ɗe tamaroje ko yimɓe wurɓe to tamaroje liggorte so tawi en mbi wonde no itte muddo ko yaranno to heyde e ñebbe en gandi ko yimɓe wurɓe ɗo dulambo ñebbe ñamere so tawi noon en jawrini ɗum gam meɗen enen mbawi wallirade dendal ngal wonde paamen muddo ko wiyaɗo ko en jogui noon ceerno goo wino Ibnu Qayyum Alium yafamo mbo wallirima en he haala makko mboyi wonde o hadis biɗo to Makka walla temasa sallam hokkisano ko muddo tamaroje walla muddoji tamaroje e muddoji e yoga he piiji ɓe ñamannoron ɗum ari haga meɗen jottinento meɗen gande wondema ko faala wiyede ɗo so tawi a okkiranni muddo e zakatu fidri poɗɗani mo okkirde ko piiji walla ñamere mo ganduɗa o nokku mo gokkoyra o ko ɗum ñamere ron hoko paalen ɗo wiide so tawi a jogima anni e gokkoygol zakatu fidri to guinebi saw ganda wonde ko ma mbaɗa ɗum he maaro sabu a okki e maaro han ɗum woni a okkiɓe ko bawra ñamde so tawi a itti kilo tamaroje walla muddoji tamaroje a okkiri ɗum he leydi ganduɗa ɓen ko maaro gandi ɗum woni a yeewima zakat o zakat o noon ko wiya okkire dula walla yimɓe ɓe ganduɗa e mbawa ɗum nafrorde mbawa ɗum ñamde kala jaɓat ɗum e giɗo noon jahani kala wonde so tawi a ala maaro a ndi leydi ndi hokkirta ndi jogui gawri guitta gawri gawri ndi e wawi wonde murir e wawi wonde bayeɗe e wawi wonde foño e wawi wonde tubaño kala hen ganduɗa yimɓe ɓe gokkoyra zakatu fidri ɓe ko ɗum ɓe ñamata ɗum hadis o faala wiide ko ɗum gala sari o yamiri guitta hunde nde ganduɗa ñamore to nokku mo gokkoyra o gokkira ɗum so a itti foño a addani ɗum tubako a yakki zakatu ma sabu on sabu subako laawi foñoam bokkoya joni noon wiya ko daara ko ñamere ko heɗo he nokku ɗo naɓara ɗum ɗo so tawi ñamere ron so ñamaraki ron wondema o Ibnu Qayyum mbo walli en no mboyi wonde wara itta hunde ko ganduɗa e ñamaraki e nokku firum a fara ittude zakatu fidri biya a itti a okkiɓe koma dara ha kumpirɗa ko gokkirta ɗo ko walla ɓe gokkoyraɓe walla nokku o jarani gokkira walla noldora o hoko ɓe ñamata ɗum noon firti wondema e waɗɗi enen julɓe nokku gokkoyra yo dara gokkirta ko e so tawi enen yaade ɓen yimɓe ɗon walla yaadane fi noon wara yeebo saabu koma gokka yimɓe ɓe ganduɗa hunde ɓe naftorat ɗum ɓe welanta ɗum ɓe jiɗi ɗum ɓen jogani ɗum kala feere no ɓe jogata ɗum tawa bonani ɗum ɗaɓɓa he muɗum so a itti yimɓe ɓe ganduɗa ko tamaroje gandi a dani ɗum foño a bonni so tawi a heɓani gawri a heɓani maaro a heɓani karastira mbilen ɗo e dara kala ha joni e mbi so tawi yimɓe ɓe ganduɗa ɓen to gonto ko mangoje jorɗe kayen ɗum ñamata dara muddoje mangoje jorɗe guitta gokkoya ko hunde ganduɗa iwi he leydi he ñamoro yamira ñamde ko ɗum woni ko okkirte ko gawri ko hen fuɗi tamaroje ko hen fuɗi kala hunde so ɗum heɓaki hen dara piiji goɗɗi no mbiɗen ni walla dara liɗɗi jorɗi oɗo nokku mo gonɗa ɗo walla nuddarawa ɓen ko gandi o ko liɗɗi liɗɗi jorɗi ɓen ñamata dara muddoji liɗɗi jorɗi nulda ron walla
gerla haganda han way wadio ko be me pala nyandron nul daron sey dum hebaya badia kales imbe ben hande no yokila kales ata wari me buri hede ko yokila kales ita butari bu joy bu sapo gitu dayo ini moji kono en pori nyambu draw ko idura piji nyamere di e herodi nyamere e yimbe be nuddiraabe hoko nyamara hoko woni ko be cogliro nyamere hoko woni ko ganduda anabiro han bonta dum do ni tawahe ko panno sirninde dendangal e wodi hen to ko manki don no hala wala timinde e wala wodi hen busi don no hala kala wala sanule pim kono buri he himmere ko erade non e wadira dendangal jom anda so okiranni asgalan horo okoyra hobe okara hono akisa e ko fodi okirre taw boneyani e muddungo sumaye kan jogi hap ifora itede balde tari don e ko julte ko tay heddi balde tari andi ayawa yjroide gitta wodi hen jambibbe heddine he won sawi ko neddo jejro ana fa falanta heddi yontere gitta balde na sengo kokkaro almamo jogo fi wara yjro sabgo buune maunde de ganduda sawi a ittani korga maka yi billi hun non de ganduda daranda ha lewruno mai to tawi afado yi ha dum bonnirima fi run ko podda etre ko yarano muddo yi didi wala muddo tar himbe be jogi dayo muddo go ene gandi ko neddo ittanta muddo gala hedder munum ko himbe be ganduda an halfidu mada rebe mabe jinna ema so tawi ala rebe ɗum noon an jogi jinnaɓe ɓe galfiɗa guittanaɓe tawi noon gal an jogi ɓeygure hede ɓeygure ma he woodiyen ɓiɓɓe maɓe ganduɗa ɓen joni kefti koye mumen a faran ɓe itande ɓen guittana koye mumen tawi noon ɓiɓɓe maɓe pinoporni ko maɓe guittane cukala moɓe ko an fo ɗum ittude kono guittugol ngol yamira taw joom e ko ɓooyi ɓooyi yo ɗon he ko julte iidi ko so tawi balɗe tari heɓani guittugol balɗe ɗiɗi heɓani hañan tari nde lewruno maayi han janngoni iidi ha joom ɓeɗaki raw kono joni hanwoni iidi o bimbi ɗo he iidi o ko julte ko jawanɗa guitta sona ɗuman tawa yeeɓima hunde mawde he asgal maɗe he e musiɓe tedduɓe ha joni enen gerowol artude meɗen walla artude haalaji muddo he inchallahu kala hen ko jejinnoɗen ko poɗɗen addude e gadirade wonno ko haalde ko e heewi mode.